Yiɓiyankoɓe Pinal TV on calminama on jettama on beltanama on calmini dendagal yiɓiyankoɓe kala debbo en gorko suka hen mawɗo wiyoɓe mbimi e wimami kala to gonɗo ene gonirɗon kala ɗum noon on jettama en garti waɗano moɗon yewtere meɗen wiyetende gurdam fulɓe tawa kadi ko yewtere waɗore yontere kala e oɗo saaha tawa noon hande ko gorko e nder worɓe mo ganduɗa kadi gandaɗo hande so inde mum haalama e hay goto wiyata hombo woni on woni Abou e Mamadou Abdoulaye Alpha Oumar ligon goto e hooreɓe fulɓe gila hanki tawa hande arani mo ganduɗa o waɗi golle mawɗe golle kewɗe e nder leydi Mali ha tengti noon e laamu Mali gouvernement Mali eɗen gandi o heeɓi hen poste uji kewɗi mbeɗa andi ma en gar nande ɗum e nder yewtere kanko woni hande koɗo meɗen ɗo kanko woni invité men ɗo e Pinal TV ɗum noon ala no mbatten sona mbiyen kanko Abou Sow hoorejo Tabital Pulago bisimilla makko ɗo e yewtere meɗen hande o salmina bandiraɓe caggal ɗum garten e yewtere. Assalamu aleykum wa rahmatullah e bandiraɓe daroɓe heɗotoɓe Pinal TV ko ardi ko foof miɗe yetta Allah e annabijo Allah juula e rasulu sallllahu alih wa sallam miɗe yetta Pinal TV e wallahi gila Pinal TV ari uddani e yolde mawde e so Pinal TV heɓanoka mi anda photo kew gonannoɗen eno mbayannoɗen mette ɓeydetono torla ɓeydetono kono gila Allah waɗi Pinal TV ari heɓa alhamdulillahi mbiyen alhamdulillahi rabbil alamina ɓeyden yettude Allah e dow darde ɓe darani en nde en jejjitani ne télé goɗɗo fulɓe mo parnorto o ɗum woni Ndar TV on télé ne kañum e Pinal TV sa fof nde minen tabital min ummani wadde hunde ɓe garan ɓe namdata ko jobdi so heewi komin dokkiɓe ko passe aroɓe ɓe kolli min minen jeeyi ɓe kolli min minen jeeyi emin parnori ɗum emin jetti hen Allah so ɗum ɓenni miɗe barkiɗomon e oɗo émission mo mbaɗa toon yimɓe kewɓe ene jetto e am ene kalanami oɗo e haala oɗo émission ko ɓeydani yimɓe faamu ko ɓeydani fulɓe andude koye muɗumen saabi neɗɗo sana anda hoore muɗum e sana ñande fof ɓeydoɗa andude ko gonnoɗa e ko gonɗa so ɓeyda tidde hen e tinnade hen e caggal ɗum joni joni jaltuɗen e julde korka ko gonga mi waɗino julmo wuuri ɓi meɗen debbo Dieynaba Ba arino ɗo waɗino julmo wuuri kono hatta kam ruttade hen e ñagade Allah kolluɗo hikka yo hollu men ni mo wuuri caggal mum foof tawa e ɗe ɓeydi en ustaki e caɗele tiiɗallaji gonɗi e nder leydi ɗi ha tengte tiiɗallaji ɗi pulago andi ɗi wondi hande ɗi yallah ustan ɗum leydi ɗi ustan ɗum leñol ngol. Président e Tabital Pulago o woni Alhaji Abou Sow e nder oɗo sadio joni mbeɗa andi e wone nder gouvernement Mali duuɓi kewɗi e mbeɗa min jiiɗi tan pamina amen seeɗa hol poste uji mbannoɗa e gouvernement Mali hade men arde yewtere tigui. Min puɗɗorimi service am koye commandant yagal mi waɗi commandant arrondissement mi waɗi jokko commandant cercle mi woni commandant cercle nokkuji kewɗi woni commandant cercle Jenne Tombouctou Mopti 100 Kuccala cakkitorimi commandant cercle yagal e caggal ɗum ministre goto ne wonno ɗon e Nagui Moussa Traoré wiye Moulay Mohamed Haydara
ministre agriculture o noddi kam o waɗi kam chef de cabinet bangue makko ɗo gonmi on poste ha coup d'état Moussa Traoré o waɗi coup d'état Moussa Traoré waɗi ko premier ministre transition de Amadou Toumani nangi laamu nde gaddunol 91 mo waɗno premier ministre o ɗum woni Soumana Sako noddi kam waɗi kam conseil technique ɗo sera muɗum ɗo mi gollide Soumana Sako ha transition o gasi de transition ɓenni élection waɗi Alpha Oumar konade jooɗi premier ministre mo joƴƴini Younous Touré yalla yurmo ɗum yaafo ɗum rokkimi hoolare nde hesɗinandimi hoolare nde Soumana Sako rokkuno kam nde gollidumi ɗo e makko maître Abdoulaye Sekou so ari gondumi mun ha yeehi yalla yurmo ɗum yaafo ɗum IBK ari e nder nague IBK min gollidi lebbi ndi 3 4 e naya ɓuuri ndu jaltumi jaami to wiyete Nations Unies to wiyete haut commissariat des Nations Unies pour les réfugiés e mbaɗmi toon duuɓi 5 caggal ɗum natmi projet PNUD on kadi ko Nations Unies gonmi hen duuɓi 3 so caggal ɗum Ahmed Mohamed Aga Hamani nde waɗa premier ministre nde noddi mi waɗimi chef de cabinet muɗum mi gollide makko lomtiɗomo o ɗum woni Ousmane Youssoufi on ne kadi mi gollide mum lebbi so caggal ɗum mbaɗami gouverneur yaade Ségou gonmi gouverneur yagal ngal duuɓi 4 pawɗi caggal ɗum attete rokkimi hoolare waɗimi ministre natmi gouvernement ji makko ɗiɗi cakkitiɗi ɗi min mbaɗi hen duuɓi 3 lebbi seeɗa e hawre coup d'état baɗaɗo 2012 o guila nden noon laamu o nodditanimi e service fof ha Allah waɗi retraite ari e nder ɗum kono caggal ɗum ko miɗa waɗa ko wiyete consultation ko gollu tan golle gandal yimɓe jiiɗa gollana ɗumen banggue ko faate gandal bone gueɗe mi golli ɗum mi gollide américain en mi gollide suisse en mi gollide allemand en mi gollide Nations Unies e ha no Allah waɗiri joni garmi e hoorago tabital pulago e raɓiɗinande on haala ko ni ɗum wayi jarama Abou Mamadou Abdoulaye Alpha Oumar likon e jarama no fewi min beltima no fewi e nanden kaɗo haala e ndeka an way kono laamuji ɗi fof aɗa wonno e majji ɗum noon min beltima mbeɗa andi wadde aɗa andi Mali ɗum noon mbatten ala no mbatten joni sona gara kalnamen seeɗa histoire Mali e ha tengti noon e ñalawma hande mo gonɗen o caɗele gonɗe nder Mali tengti kadi won vidéo ji baɗoji circulé hande e nder réseaux sociaux e to dadiɓe leydi Mali e koye mumen kaali ko potani haalde ina joopi leñol gotol mbi ko gaynata leñol ngol e so ɗum ɓenni noon jokkanamin hen tan histoire Mali tigui tigui e ha yetto hande to yetti to Mali yarteɗo bisimilla ma e président bon so mbi eɗen kaala haala histoire Mali ɗum ne namni jonde juutde nden en mbaɗan hen jubbankon tan seeɗa eɗen gandi nde laamu tubak nde leydi ndi wiyete noon ko Soudan français 1960 22 septembre ndi ɓami indépendance ndi inniti hoore mayri Mali on saaha ko région ngaji 6 wonno e Mali région Kayi région Bamako région Sigasso région Ségou région Mopti région Gao cercle uji ɗi on saaha kodi 42 cercle ɗum wonno e Mali ha yetti coup d'état mo Moussa Traoré waɗi Modibo Keïta o ha yetti réforme mawɗo waɗi 1977 nden woni région goɗɗo taƴa fewna darna ɗum woni région Tombouctou cercle uji 4 goɗɗi pewna ɗum woni cercle Jeema to men to cercle Barawoli cercle Bla e cercle Yoru cercle uji ɗi goni 46 ha yetti e 92 sa transition gaddanomo Amadou Toumani Touré o de crise vanɗo nord nde
région Kidal Darna kañum rokka cercle uji 4 eyo hono noon organisation leydi ndi woori ha yetti hande décentralisation waɗi commune aji darnama ewa commune aji ɗi ko ɗi ɗiɗi commune guri ha keewa ndendine mbaɗe commune rural hono no commune rural gawi nan ne woori ni ma wuro woto tan ƴette waɗe commune hono no yuuri ni ɗum wona commune urbaine eyo ɗin commune aji darnama ko sakkiti ko réforme goɗɗo waɗi ɓeydi cercle uji ɓeydi région ngaji ɗi ɓeydi cercle uji ɗi ɓeydi arrondissement ji ɓeydi commune kono en natata e ɗum eyo tiiɗallaji goɗɗi hannde ɗi eɗi keewi eyi kono yimɓe ɓe ko ɓuri heewde so namnama tan ƴettata koto kuytat tan koto dow to jaata ha to nder to ha to less to sa namnima hannde yimɓe tan probléme gonɗo mali jadisme tan ɓe daro ko addi ɗum ɓe kalata wonɓe hen ɓe kalata ko yambini ɗum ha yetti ɗo yetti joni ɗo ɓe kalata jeddisme tan gasi woɓɓe hen so jiiɗi bonnude mbiya fulɓe gaddi jeddisme e Mali tan daro ɗon eywa ɗum waɗi enen ɗo tabital ɗo eɗen gonde yidde famminde yimɓe fof gila e laamu o ha yetto e pulago e hoore mum ha yetto e woɓɓe jaaɓe e Mali eɓe ngala e Mali fof famminde ɗum ko wodi ko goonga jeddisme yaagal ine heen kono wonko ardi ko wiyete jeddisme yaagal ko yimɓe kaalata tiiɗallaji e caɗɗele kewɗe e toñangueji mbaɗi so waɗɓe jaadi ɓe nde ummi nde tooñaaɓe ɓe murtuɓe ɓe e ɗamtiniiɓe nguurdam jeyi tawtoyiɓe so ɗum ɓeydi yaaje kono ɗum fof laamu o haaltaala mum ɗum waɗi rawanede min jooɗude Sogel e ko alarba 6 lewru avril 2022 mbimi komin peldi laamu o wona laamu maɓɓe jooni o tan de gila nde crise o fuɗɗi nde hawri koye laamu IBK ha yetto laamu maɓɓe o kamɓe laamu meeɗa jooɗaade noddi annduɓe wiiɗe men o kabaru hono wayi kamɓe kam ɓe jii fiyande tan ɓe jaaborimo fiyande ndiyam gulɗam wawa ɓuɓnude ndiyam gulɗam goɗɗam ndiyameji ɗiɗi gulɗe mbawa ɓuɓnodirde fiyande wawa ɓuɓnu deƴƴinde fiyande sa felli mi fellitima a felliti kadi mi fellitima a felli noon tan keddottoɗen ha mo wooda mo jaabe mum gasi ma ha wooda mayɓe ha gasi hono ɗum ɗon haare pelle huɓnidde hono dari gaynude ɗum wona hono noon gasirta ewa emin jiiɗi goo fof ko fulɓe ɓe tooñete ko ɓe tooñirte kammari ceerno Amadou Koufa ina heen ɗimmel majjum ɓe tooñirte o kammari sukaaɓe jeedde sembe so ɓe mbaɗi attaque ko ɓuri heewde so ɓe kalata koye fulfulde nden noon holli kamɓe e nder miijo maɓɓe Amadou Koufa ari ko pullo waɗɗoɓe attaque ɓe ngari ko haala fulfulde kalata nden noon ko ɗum hunde fulɓe sa fof mi siftinanɓe Iyad ak Ali ko ɓurdame kanko woni hoorejo Amadou Koufa Amadou Koufa kay takki koye makko ɗum kay yimɓe fof ne nganndi ɗum ɗiɗi miɗo siftina yimɓe ɓe goo jeedde sen nanngaɓe ko manigankoɓe Keita jettete gooto wiye Souleymane Keita goɗɗon wiye Adama Keita ɓe nannga ko keerol hakkunde Mali e Côte d'Ivoire to wiyete ladde wiyetede Fakkola ɗum Souleymane Bambariya iyo e Adam e ɓene kaso caggal ɗum
fedde jeeyadiste en wonde yaltude hirɓa nanga nden koɓe sénéfoɓe ɓe nanga ko hakkude lululi e siga sow ɗum waɗi gila 2018 eyo gila 2018 mais ɗum ɗo fof ɓe deƴƴi ɗum ɓe kalata ɗum ɓe jejjiti ɗum mi ɓooyi haalande ɓe mbimi jeeyadiste en ɓe e nder komin nani komin paami eɓe jogii pelle ɓe jogii hooreɓe haɓotoɓe ɓe gona fulɓe biyeteɗo Oumar Ongoy ba nan toon min ɓooyi haalde ina yedde ne yedde ha ɓangi caggal ɗum caggal ɗum eɓe jogii kaɓetoɗo goɗɗo on wiyete ko Ousmane Coulibaly on koto nder ndiyam to woni bo ɗum ɗo fof ko geɗe anndaɗe tabitɗe hollude tan hayso fulɓene heen ɓe gona fulɓene heen ɗum woni ummade haalam ka yo yimɓe paam hayso fulɓe ina heen ɓe gona fulɓen heen iyade mawɗo o wona pullo ɓeɗo keytanaɓe nangaɓe wona fulɓe Oumar Ongoy Ba o wona pullo woɓɓe nan toon eɗen gandi gona wayi tan ko hono diine o wayni diine l'islam hannde hayso hanki fulɓe ɓurno nadde heen hannde e mbawa wiide ko ɗum fulɓe tan goni heen sa ƴeewi almameɓe wonɓe nder Bamako min nani hakke ujunere miside fawde ine nder Bamako ko woni almameɓe fulɓe diwata 5% temedere fof diwata joyo almameɓe fulɓe ko heddi ko fof ko ɓalleɓe ɓe nden noon en mbawa wiide diine l'islam o ko diine fulɓe tan fulɓe leƴƴi keddi ɗi fof ndendi foti hen alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗum darta noon par ce que rasulu sallllahu alih w sallam wiya nela koye leƴƴi ɗi fof kaftan lillah ko leƴƴi ɗi fof o nela e muɗum nden noon leƴƴi ɗi fof so naadi hen ko ɗum woni ko ummannano gila adande joni noon minen haare amen wona to jihadisme to umani ɓe jihadisme ɓe wona minen kaɓata e maɓɓe joni noon emin pammina ɓe kamɓe wonɓe hen ɓe torla ko ɗum adde leydi ndi ɓe ɓuura haalanede ɗum torla mo ɗum adde leydi ndi e torla mo ɗum adde leñol ngol wardeteɓe kammari majjum ɓe jawɗele min konnirteɓe kammari muɗum gure puseteɗe kammari muɗum guira gure fulɓe hay gure ɓaleɓe wonkiji bonɗi nder majjum en jiiɗa ken adda bone en jiiɗa ken adda fitina en jiiɗa ken adda lor en jiiɗa ken adda torla eɗen gandi hande o diine sene ɓeydo yambude fof ɓurata ɓeydude yambude ɗum fof ko haala e waaju en jii hande joni jartoɗen lewru korka so lewru korka ndu ari jamma wallahi e nder beddaji Bamako aɗa wawi moɓɓude guite ma taccaɗi nde wonno tawiyata hunde fof darima tawa ko yimɓe fof ina naafilaji so juma ari jumaji ɗi fof a tawa ne heewi jama tata ɓel tan misal ko dokkami on sa yeehi e nder service aji mali ɗi service fof garɗa e muɗum ma taw hen nokku ɗo juulete nado e nokkuji juulirɗo ɓe yimɓe service ɓe ndendini moƴƴini hay sa wana e nder service he jeeyɗa sa ɓennowo tan salli fana heftimama ala sara heftimama aɗa yiɗi nadde juula sa naate service a wi an de waktepi ma ɗi yiɗi julde wallahi maɓe ittu satalla ɓe dokkuma ɓe kolluma tardo ɓe kolluma ɓe juulete juula jawta ade ɗum ɗo fof alano hen ko yidde yimɓe diine o ɓeydi ɗum ɗo fof en jii min yiiri yitaram yimɓe haɓɓitiɓe rewɓe so golle jippima tata kamɓe fof ɓe mumni
taw koɓe militaire ko policier en koɓe gendarme en ko militaire so golle jippiɓe ɓe koota a yiyan andirta ɗum tan ko koto paɗɗe maɓɓe to eto tubaji to eɓe mumni eɓe jaaha eɓe koota galleji maɓɓe rewɓe hewɓe ne jooɗa e jeeha cukalon ndewon cumci muɗum ine ngari ko ɗum ɓe coyto eɓe jiiɗi ɗum nden no gueɗe kewɗe nan toon e hakkille am waaju biltata ɗum waaju gaynata ɗum wona fetel gaynata ɗum ko fetel darni fof fetel gongel bonnan yo ɗum ko waaju fewtude yimɓe meɗen ɓe ɓe ƴeewa torlaji jettiɗi leƴƴi ɗi ha e tengte leñol fulɓe ngol e jiɗɗen enen kone hunca ɗi torlaji e ɗi boneji ko fewte laamu o andinde ɓe e so neɗɗo waɗi ko boni ine darte sa heɓani ɗum a nanggata yummum ma nangga bamum sari a jaɓani ɗum sara jaɓani ɗum wiide tan ɓayɗo mbaɗi kammari tan eɓe pota wonde fulɓe ma ɓe pota nandude fulɓe tan fulɓe fof ɗo jiya yo nanguel batta ɗum ɗum woni komin kaɓeɗitali laamu o ɗum woni darde amen wiide amen e ko wiyete amalgame ko wiyete stigmatisation ko wiyete délit de faciès sa nani amalgame ko stigmatisation amalgame ko sawru gumɗo wadde moɓal tan mo jiiɗa fof kañum iyo délit de faciès ko yiirude neɗɗo tan yiingo muɗum to yeeso makko to ko yeeso pullo jogui to kaddude comti makko to ko comci fulɓe jaɓɓal makko ngal ko jaɓɓal fulɓe ɗum woni banggal sifaji makko to terɗe eto jikku addi holli ko pullo omo nande pullo nden o nanguire kamari ɗum neɗɗo sen nangue tan yo nanguire ko waɗi wasi nanguirede sikke wasi nanguirede kamari ine nande baɗɗo hunde ɗum on ɗin boneji woni ɗi laamu o hebbini iwde laamu iɓe ka ha yetto ɗum gonɗen hande ɗo ɓeydude hen kanko ɓe laamu o ɓe ɓeydi toñangueji ɓe ƴetti pagaɓorɗe ɓe dokki donsonkoɓe iyo civil en ɓe gandinaka séria guerre kañumen naatiri hen bandiyagal e keɓɓirgal ngal jawdi ene fof ɗe gandi donsonkoɓe ɓe soɓe jane wuuro ɓe jarata koye wuuro ngo ɓe cuusa yaade donsonkoɓe to jiyadiste ɓe goto eɓe gandi enen fof eɗen gandi kamɓe koɓe eɓe gandi ɓe cuusa yaade temedere donsonko suusa e abbade jiyadiste sappo ɓe cuusa eɓe gandi eɓe gandodiri noon eɓe gandodiri koɓe jaata ko fof ɓe janata tan koye guure fulɓe ɓe mbarat ɗumen ɓe kono jawɗele muɗumen laamu o yiya deƴƴa e meeɗi nande wone laamunki gooto ene wiya sono jiiɗi habde deedisten ɓe fof wallitoɓe ɓe jawdi e nguura ɓe gata ɗon habde sa riiri ɓeɓnude weendu fof caangol nannugol ndiyam e maye wendu ngol caangol ɓeɓnata tawo nden woni weendu heɓata ndiyam kamɓe ɗon hakkille maɓɓe yaari ɓe mbi mbaɗe hakkillaji maɓɓe ko fulɓe ittata nayi muɗumen e jawɗele muɗumen dokkaɓe kamɓe jeedeteɓe kaɓaro allah ne andini wona gonga jeedeten ɓe meeɗa arde fulɓe mbi ɗumen gadde jawdi min kaɓore hay goto meeɗa nande ɓe mbiya noon joni eɓe nangga jakkaji jakkaji ɗi ɓe nanggata ɗi ɗum wona jakkaji ɗi yimɓe beela tan jarli gaddi dokkiɓe ko kamɓe garata ɓe garata e fetelaji maɓɓe ɓe nangga ala ko mbawɗa awawa ala ko mbawɗa e ɗum ɗum noon laamu o kadi faama wona ko karhan waɗira ko ardi karhan e komi welama tan mi waɗi wona gotum bo ɗum ɗon fof ine wonda e famminede laamu o joni noon e hono no wirete ni hakkillaji mbayi ko hono no leɗɗe jardin e ni jardin e leɗɗe muɗum ɗe fof ɗe pindata lawol gotol a tawan ɗene piindi to ɗene piindi ga hay lekki gooti a tawan ɗe catani mbaɗi piindi ɗeɗo cati ngala piindi a tawan ɗe tati mbaɗi piindi ɗeɗo ngal ɗo catal ɓiɓɓe muɗumen dara ɓendude
nden hakkille yimɓe ko noon wayi yimɓe fof pamdata hunde laawol gotol jawafta famdude hunde laawol gotol nden noon laamu o min gonde famminde ɓe min gonde famminde ɓe min gonde famminde ɓe beele ɓe paama won hen ko heewi koɓe andano ɓe puɗɗima andude ko gonga kamɓe koye maɓɓe ne won ko waɗete to ladde to koɓe nanata koɓe jiyata koɓe jiiɗa wonko nelaɗo maɗo gollata taw gollirani no nelirɗa ɗum ni haɓotoɓe wonɓe ladde ɓe wonnoɓe kaɓorto ko wona no laamu o wiiri ɓe ni ɗum ne kadi sana yimɓeɓe paama ɗum sana yimɓeɓe paama ɗum a neddi neɗɗo rokkiɓe ɓen fetla jeeyi kaɓo ye yimɓe mani ɓe jeeyi to ladde to won golle ɗe ɓe mbaɗat toon ko jeyda e ko mbiya yoɓe mbabbe ko kono tawana yamirɓe ɓe jamiriɓe ɓe mbaɗa ɗen golle a haali haala soldat so biiɗo yo fulɓe mbare mi heeɗima vidéo o mi nani piyanɗe ɗiɗi pelli kal haldi balleri gotiri wi hoore ɗeppere sana waɗi ni sana fulɓe fof mbare kono nde haali ɗum nde goɗɗo no sere makko wi wona fulɓe fof ɗum ne kadi sana haale ko goto o haali ko woto yimɓe fof nangue toye dow on yo keɗo ko oy toon haali ko ina holla hayso won yiɗɓe yo fulɓe fof kaɓe won salotoɓe yo fulɓe fof kaɓe ɗum ne kadi ine hen iyo ɗum ne hen kadi piyanɗe pellaɗe ɗe hokoɗe pella ko yimɓe mbarane hayso ko yimɓe mbaraɓe kollani yimɓe mbaraɓe ɓe piyanɗe kay nanama ina otta kono ko fella ko so hunde fella ko dow fellani so neɗɗo wara so jaaba wara en jiyani en nani noon ɓe ni waɗi yo fulɓe fof mbare oɗo wiya fulɓe ɓe wona fulɓe fof ɗum noon eɗen kaani kadi artirde hakkillaji meɗen mbasen yaarude hen fitina e ɓernde iyo mi anda so won jaabo bima namde no feewi ha joni min gartata ma caggal gartugol amen maɗa min jiiɗi ko kalna meɗen holko fulɓe kaani wadde hande ngam ɗeɗo caɗele gondaɗe ene giwa e mumen beele pammina men tigui tigui holko fulɓe kaani wadde tigui tigui hande ko fulɓe foti wadde ko ina heewi mi ɓooyi wiide fulɓe no gonde ñabbuuli sana ɗi cafra ɗi ñabbuule maɓɓe pulle wonde yeebaare sana safra nde yeebaare fullone wonde ngaameela sana iten iway on kan ngaameela ƴeewa pullo joom sefre tawa ala fof ko jogii sana cawil don sonko arda coɓti muɗum luuɓɗi e fetel muɗum wara ɗum yaada e sefre muɗum andi mone ɓurata ɗum andi yeebare ɓurata ɗum nde neɗɗo waratma ha yaada e jawdi maɗa kay tawata kay anen wonko mbaɗɗa kay ma bettima adima warde ma ɗum kam ne wawi wonde kono aɗa sowe ndo ɗo ina arato aɗa jooɗi waɗi betti goto betti ɗiɗo betti tato aɗa joɗɗa ha bettiɗa keddo aɗa woyto aɗa wulla ɗum ko yeebare e ngaamele e amde ittude jawdi rentoro jawdi renata jawdi jawdi renata jawdi sa yi joomen bitikaji ɓe ɓe ƴetta baafe jamdi baafe jam tekkuɗe ɓe mbaɗa e bitikaji maɓɓe ɓe mbaɗa hen baaruji jamɗe ɓe mbaɗa kannaruji ɓutti ko yidde rende jawdi maɓɓe jawdi daraniinde gondi ladde mbaalori ladde jahori ladde jarori ladde ndinne kadi ko kaɓorgal renata ɗum a ƴettata cawil maɗa tan anje sottude ngaari gotel gayi ɗiɗi rentoro jogui sefre maɗa don soki ummoto e comci muɗum luuɓɗi aɗa ɓuuri ɗum aɗa yummani ɓuuri yummum bamani ɓuuri bamon an aɗa ɓuuri ɗum artande arda pite pilel muɗum tan warma yadda e nayi muɗum nayima nanaya fandi nane kay yata e nokku haala ka yata e nokku ɓawi tan waɗi tan gasi no aɗa ɗaw heddo ɗo aɗa andi ɗum ne sa renaki ɗum arata heɓatma a rentoɗa jooɗoɗa Allah renata Allah rehon Allah renirtoma Allah renata ko Allah wiya Allah suurata kono ɓe mbiya hetto ko yurti eyyo
eyo ceernajo gooto ɓe mbi sa wi ɗum yalla suuru o wi yen kettu ko yurti eyo yen ndento sa rentaki bo ɗen ɗum sana fulɓe iway ɗum ɗimmel majjum geɗe kewɗe keeɓi en hoko heɓni men ɗe kam mari famɗude men e nder laamu o en ɓami wiide laamu moƴƴani ko golle tuuba ko golle keefere ko fenade ko fenade en gañi soldatagal leyɗele ɗo to diine o iwri en to eɓe jogui soldateɓe so yadata no diine ɓe darnata toon soldateɓe eɓe jogui gendarme en so yadata no diine ɓe mbaɗata gendarmerie eɓe jogui police ɓe so yadata no diine ɓe mbaɗata police ɓe eɓe jogui douane so yadata no diine ɓe mbaɗatano ɗum kono enen mbiɗen en jiiɗa ɗum ina harmi hoko harmin ɗum en nani hay ceerno gokkon bolle puyɗi on ina mbiya sa nanggui junngo ɓiye a waɗe lekkon ma nanggo junngo ma battama jannama ɓen seernaɓe so fonctionnaire ittimi hunde jobdi muɗum rokkiɓe ɓe nanggam ɓe ñaama wonon nafigagal hoto ɓe jiiɗume deftere hoto wone deftere hande ɓurɓe janngude lekkon ɓe fof ɓen ɓuuri andude internet ɓuuri wutorade internet o ha mbawa diine muɗumen ja ƴeewi nden noon ko jangde lekkonde ɓeydi e ɓusti sana ko ɓeydi min waktu daɗata kam hono am hay heewɓe fulɓe waktudeji daɗata ɗumen min gandi Allah min gandi annabijo Allah min gandi ko Allah yiiɗi e ko annabijo Allah yiiɗi e komin ndewat ɗum hakka komin mbawi hakko faamu amin yetti nden noon ɗum nden yeebaade kadi rewi men gila en ɓammi eɗen gaña lekkon ha en cakkitima famde sen naatani lekkon daɗan en naati en gañi gendarmerie en gañi police agal en gandi gardiyagal en gandi ɗum ɗo armée naatɓe hen ɓe ɓiɓɓe muɗumen garata mbaɗa ɓiɓɓe meɗen gaɗa koreji meɗen ko boni so ɓiɓɓe meɗen hen gonno ede ɗum heɓa ɗum min naari ɓurde min nani koye koroboroɓe mbi so battu sukuñaɓe daɗɗama wattu hen sukuñama jadeɓe oori ñade ɓe dawi soɓe yiyemi dew galle ma sukuñama o win jawten ɗo enen ne so soldateɓe ɓe waɗoɓe bandiraɓe meɗen ko boni ɓe so ɓiɓɓe meɗen hen gonno ma wor ko heewi ko waɗano kam kono ɗum a haala ñalla haalde mbaala haalde ɓe keɗotako nde ɓe paamoyto ɗum de tawno ko tawno ɓey to daɗi en to woɗɗi tawno ko bannanno boni ɗum eyo caggal ɗum emin nana yimɓe ne mbiya tabital daraki tabital waɗaɗi tabital mi paama tabital ala fof woni sana walde sana fedde walde tan komin association tan min ngala justice min ngala administration min ngala gendarmerie min ngala police min ngala garde min ngala armée hoko min jogui bureau amen nani a yiiɗo garde ko garata ko a yiiɗo fof ɓaraka e laamu ay huude min ngala ɗo jobdi min nanggata impôt min nanggata taxe gueɗe amen fof yaltata koye carte tabital pulago ɗe temen ɗiɗi ɗum nene million ngaji jeetate fulɓe ɗi gonɓe nder Mali ko ɓuuri ujunnaji ɗiɗi pullo sodata carte ɗe sana sa e sa fof min tosko min ƴeewa minen koye amen min itta komin fonctionnaire retraité en min jarlo min itta min mbaɗa hen komin mbawi min jaayi yimɓe woɓɓe yarliɓe o walliti min ɗum ɗo o walliti min ɗum o walliti ɗum koye ɗum min guure muɗum koye ɗum min guuri min mbawa wadde ɗum min kaɓo leƴƴi keddiɗi ɗi fof baali keddiɗi fof min mbiyata walde fulɓe nde ko futude jawdi ala taw wallahi hande ɗo min goni ɗo so nduɗo oɗo nduɗo so luwas muɗum so lewru maayi koye sohla gondumi ɗo hami heeɓa ko joɓirumi luwas o jooɗi yenna amen yennoɓe amen ɓe fof sa ƴeewi e kartal ko tabital ɓulaɓe ɓe ngala bon caggal ɗum ɓe mbiya min mbatta communiqué min mbatta point de presse min mbatta conférence de presse ɓe ganda hoto foti point de presse min mbaɗi hoto foti conférence de presse min mbaɗi waɗama wattama so ɗum fof yejjitami hay so min mbaɗi hande goɗɗum yejjitte
min mbaɗi communiqué ji min mbaɗi communiqué ji hamin cakkiti nande haɓɓitiɓe ɓe ne mbiya soɓe tampata wadde communiqué ji enen tampata e warde koreji maɓɓe min gandi communiqué ji ɗi ne ɓeyda torla minen min jiiɗi koto ko ustana meɗen ko torla o min batti jiidude e laamu o ɓe batti wiide so yiɓe jiida laamu o fof ɓe batti hulde laamu o min mbawa wiide min mbawi laamu o noon min mbawa laamu kala kalfinaɗo laamu sa'a muɗum o kanko jeeyi laamu o ko Allah fodi o halfina o laamu o naata juuɗe makko kanko jeeyi ha ñande Allah ittibo ɗon nden noon min batti yiidude e maɓɓe e haaldude e maɓɓe famminde ɓe min batti hebde ɗum masalahaji kewɗi min pamminaɓe yimɓe mon jeehi to nangi yimɓe maniɓe koɓe nangirama e foynade ɓe nangirama e toñangue min ɓama haalande ɓe haaɓe ƴeewa kamɓe koye maɓɓe janane ko toñangue joomum min dokkiteɓe joomumen ko tay cuuɗi muɗumen komin mbaɗino komin keeɓe ɗum yimɓe woppitaɓe ala e kaddi min kalata tan min deƴƴan ala e kaddi ala hen bon min tawi yiidude maɓɓe haalda e maɓɓe ɓuuri hewde nafa e wadde ko yimɓe jettan jangto a waɗi communiqué nani communiqué maɓɓe ɗe gasi ɗo haaɗi hoko komin ko gaynata ɓe mbaɗanta communiqué ɓe so nafata ɗum ɓe mbaɗanta battuɓe so ɗum nafata ɗumen ɓe kaldata ɓe so ɓen ɗum ɓeydan ɗumen ceke délai hoko nafata nden noon mbaɗa ko nafata ko gorko mawɗo jamanɗo goto 87 nde gonnomi commandant cercle Kucala emin jewtida o wi woto waɗat neɗɗo ko yiɗi waɗat ɗum ko nafata ɗum nden noon min mbaɗanta leñol ngol ko yimɓe woɓɓe jiiɗi min mbaɗat koko nafata ngol wiyeɓe mbaɗe communiqué mbaɗe ɗum ɗo mbaɗe ɗum ɓe ɓuura min yidde pulago ɓe ɓuura min cuusal wallahi ɓe ɓuura min cuusal ɓe pota min ni cuusal ɓe ɓuura min andude pulago ɓe ɓuura min andude peeje aduna kono sa yi a waɗi hunde goo ɗiɗi tati nayyi joyi jeego miɗa wawi yaltin ɗo dossier nan ɗo o wona oy to dossier communiqué ji ɓoli hen e document ji ɗi min mbaɗata so min mbaɗa point de presse min cawi nafa muɗum ine famɗi min goppani melew e min mbaɗa kono noon min ɓeydi hen gonguel yettade e laamu o haaldude mum min jetto to juge en to min jetto to gendarme nangoɓe to min jetto to laamuji mawɗi to premier ministre en e ha yetto président min kalanaɓe min goytunoɓe seeɗa gila ɓe paama tan haɓe paama ko noon aɗa wonde yimɓe ene jaare hunde sikki haɓe maɓɓe ha ganda itta sikki o e maɓɓe ɓe keeɓa andude ɓe keeɓa faama ɗum ne kadi koye golle jeeya kono wona wiide tan aɗa garño aɗa waɗa go garñoɗa ko ala foto yata oto yata hay ɗum et puis so hunde waɗi ɗo ɓe mbiya fo tabital ɗo yaha hen toon hono min jarata so wiyama yomin jaa ɗo min ittata essence e poche uji amen ɗum waɗi tabital ñande Allah addi ɗo neɗɗo mo jiɗɗo tabital jiɗɗo pulago bawɗo pulago mami ala sembe hono wayata andi gasata nden noon ɓe paama pulago faama kañum jeeyi tabital ko kañum jeeyi a famide ɓe mbaɗa golle ɗe ɓe daro e darde maɓɓe ɓe jago tabital ɓe mbaɗa kutorgal maɓɓe so jaloma heeli ma ɗuɓima jaloma soodi wongo so sawru ma durdudu heeli ma ƴetti a soppan sawru wowru ma coɗɗa wondu tabital kam fawru maɓɓe gollirgal maɓɓe liggorgal maɓɓe kamɓe jeeyi wallude tabital kamɓe jeeyi faabade tabital kamɓe jeeyi hutora wadde tabital no tabital haani carte tabital ɗe min ndewane maɓɓe yoɓe coodo ka temedɗiɗi carte fof ko bonnanta neɗɗo lawol goto e nder hitande lawol goto e nder hitande pied ɗe ko temedɗiɗi e nder lewru bo kartal ngal e pied ɗe ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom wona moni fof wawi ɗum kono wona moni fof woni hay goto kay ronka temedɗiɗi nder hitande ɗe kay min donki saaji min donkan ɗo min yiɗam wadde hunde waɗan ɗo
ɗo ñono ɗo ma mofti yimɓe jeeɗiɗo nanngama ɗo kiita e ɓen toon e kaso miɗa dari heen jamma ila ñalawma kono namni ko moyen jaha toon jiida e laamuji ɗi pamminaɓe kono so ɗi moyen ɗiyen o moyen ala hono mbaɗata yimɓe maɓɓe ɓe ina puttimma guite e kañum en cikkata tabital ala fof ko ala ɗum ne ko welaɓe tan de ɓe belata sikko miijade ɗum tan kono ɓe gandi ala fof ko tabital jogui ayi so ala an jeeyi tabital a wallitani aɗa hani miijade goɗɗo o ne wallitani min ummoto min donka andude no min mbaɗata min cippira he min doga min dogta min ƴetta téléphone ngaji min ƴetta mobile aji amin satuji wallahi ko 2 heures jettotomi ɗo bureau ɗo mi ardoto tribunal satuji mi yettoto tribunal to wiye dossier majji ya kaso mawɗo mi naata toon mi horkitoy to dossier mi yaha commune 6 woni ko ha bolle caggal bolle to toon commune 6 woni ma cour d'appel one woni ko haaka to bolle to jaay ɗum ɗo fof garta duttoɗa aɗa woni gorko mawɗo mobile ma essence mbaɗa e poche maɗa sa gayni gasi min mbiyani yoɓe dokku mum mbuuɗu kono ballite tabital ballite tabital oɗon jeeyi tabital hono ballitirto tabital baaɗo fof adda ballite tabital min dewi hamin mbi yimɓe so itti jakka ma so itti mudduji yoɓe ndendin ɓe gara ɓe dokka déplacé ɓe mi wobde woto mi kamen de minen ko haajama en ala he ɓe dokka déplacé ɓe muddu maɓɓe muddu wiya ko yo rokke miskino kono hay ɗum ɓe mbaɗata hay ɗum mono fof ƴetta tan koko ɓuuri nawanade ko ƴetta muddu rokkoya miside sani itti muddu ma min itti muddam oɗo itti muddu e renndinama nawanama déplacé ɓe ma wot ko nafi ɓe ɗum ne kadi ɓe mbaɗata won yimɓe woɓɓe jakkaji muɗumen min dardanɗo ɓen ƴettini won gorko goto o jaɓata inde makko inde hitande rawande nde waɗi duuɓi ɗiɗi hitande fof itan million ngaji 5 o rokka asma o bari yo addu rokke tabital wallite déplacé o yiiɗa inde makko haale min mbi hay so yiiɗa inde makko haale Allah kayne andimo Allah kayne andimo yallah sellin doole makko ɓe uddita arsugo makko ha joni hebbin ɗum yajum ɗum bon hono ɗum e bandu men yimɓe ittoɓe jakkaɓe itte jakkaji ɗi woto gaddani tabital onen koye mon nawani déplacé ɓe so gawri codantoɓe so gawri maaro codanteɓe so safara codantoɓe so kosam codantoɓe codantoɓe foof nawa jokka ma itto jakka nde ƴeeɓe kamɓe fof ɓe jogui hooreɓe mbiye ndehe mbaɗa codane ballitoro ɗi kono hay ɗum kadi ɗum ne kadi en mbatta kamɓe déplacé ɓe ko déplacé ɓe ko biskineɓe meɗen bon andi seeɗen ballodira tan eɗen paamodira ɗum ɗo ɓiɗo tuyɗallaji fof ɗi ɓurtani doole meɗen ko yidde wadde tan ɗi jabde wadde sa yiiɗi wadde a jaɓi wadde tan a waɗat eyyo a jarama président Abou Sow min beltima no feewi joni kay ko wasse e ma tan faade pulagu e oɗo sa joni heddi udden yewtere nde bon wasse am ko goo tinnoɗe janggi tinnuɗe janggine ɓiɓɓe moɗon mbaɗeɓe école mbaɗeɓe madrasa yoɓe janggu yoɓe pin gorko mawɗo goto to mentu o wi neɗɗo yo ko gonga ko ɓi yummune babum kono yo won ɓi nangue muɗum jaɓen nadde soldatagal naɓen nangude nanude ɓiɓɓe men e gendarmerie yagal e garde yagal e police yagal wallahi harmani billahi harmani sone harmuno ira en waɗata sone harmuno Koweït waɗata e Arabie Saoudite waɗata mbaɗen hen woda ko nafi men goo ma rokkuɓe golle ɗiɗi ma suur leydi wallete leydi ndi wallete leñol ngol tata ɓel miɗa ñaagui fulɓe ceerta e yeebare muɗumen nde goto neɗɗo yeebo hoore muɗum haa ko haana bonnude ɗum bonna ɗum gorko mawɗo goto mi puɗɗotomi service am jenno o wi ko foti huldema ko a haana hulde ɗum
gertugal e ullude haɗa hulde gertugal rawande nadde haɗa holde mbewa ma mbaɗu ko foti hulde makko a hana hulde ɗum enenne hande wonko kuleten ken pana hulde koko donsonke woni ko donsonke woni ha min cuusa woto wiyede laamu o mbimo ko laamu maadi wona wotere ko wotere woto kaɓe laamu woto kaɓe ɓarakete laamu kono donsonke warma ɗum wara yummun on dari hay hunde min wiɓe yoɓe darto ko donsonkoɓe ɓe ala fof koɓe goli kala donsonkoɓe fuccuɓe mabɓe en anni warde ɓe yoɓe gaddo ɓe kalka ɗum holi dari oli droit jonsonke dari jogui e arde warde pullo e ha nder galle mum yaada jawdi muɗum en jii donsonkoɓe warɓe ñande suka goto lampaji gaɗa min gonde tewtude inde jomum min nokki heɓde baraɗo o ɓe mbara ɗum ɓe ƴetta juuɗe ɗe e koyɗe eɓe mbiyal yoɓe jaddo so mbi kamɓe mbi ko DDC ɓe kaɓata yoɓe jaddo yettieten ɓe gandi to ɓe goni noon ɗeɗe hiije meji fof dufateɗe nafa leydi ndi sako ɓeɗo gona hay donsokoɓe bandiji tan donsokoɓe tigui tigui ɓe anduɗen ɓe jaɓata ƴettude fetel mbara neɗɗo ɓenne gadda ɓen eɓe toon donsokoɓe tigui ɓe wonɓe noon sago wallahi ɓe ƴettata fetel mabɓe ɓe kuccinayi innama adi ɓe mbara ɗum ɓeɗo no gona donsoko comci donsokoɓe ɓe jogui kono koɓe bandiji ɗi bandiji nde fulɓe nde ɓe gaare moɗon no fulɓe fof min wi ƴette petilaji mo mbaronɓe jardu ñalla wala hol dalil ɓe mbara moɗon tan on doƴƴini oɗon gulla oɗon lorda ami kalde tabital ɗo ko tabital gol wawi min ƴettata petilaji min jaami min mbaɗoyoɓe ɗum joƴƴinamen ɗo wona ɗum so ɗum kaptoɗe woto jane gendarme woto jane police woto jane gendarme so ko gendarme hucce moon so police o so arme hucce moɗo hay soɓe jogui fettilaji e mobilaji woto dogue daroɗe kaldone mabɓe soɓe kalde moon jaaboɗoɓe kaldanoɓe ko woni gonga o ko anduɗon ko kalanoɓe ko laamu leydi a faami so dogui tan on gadde mon sikki gadde koye moɗo sikki kono donso bandi wona hay donsonke ko bandi ɓorniɗo comci donsonkoɓe ina jogui fetel muɗum ara warma yaada jawdi maɗa keddoɗa ɗo wulla ko sa wulli wullu ñallu wullude hoko haaji amen yo waɗimi yo ware yo ara wartuma gongol min hay goto min joni noon yoɓe tinnito ɓe darto donsonkoɓe kay bandiji ɗi wona donsonkoɓe bandiji ɓorniɗi comci donsonkoɓe yoɓe dartoɓe soɓe dartakiɓe soɓe gari ɗo min mi heɓatakoɓe wassalam salminama en jettama en calmini dendagal yiɓiyankoɓe kala e mbeɗa sikki hande mataw pulago faami e fulɓe mbi sa mofanama wafdu e andani hay sono moftama e andata ɗum noon président o haali o gayni o mofanimen wafdu te kadi mbeɗa andina e fulɓe foof pamat ko wiya hen ko ɗum noon en jettimo e arno waɗanmo yewtere nde ko musidɗo moɗon Diallo Barel Samba o yewi danno koye Abou Mamadou Abdoulaye Alpha Oumar ligon goto e gayu nane mo ganduɗon e hoorejo tabital pulago hande gonɗo hande kam en mbiyata gayu nane o jeeya hande koye fulɓe fof jeeya ɗum no eɗen mbiya o jarama yo Allah selliñ doole en beltima no fewi on jarama